gulali e lukali e kuljinani ɓe gullana Macky Sall ɓe gullani Bougane bandiraɓe ɗum kewi ko hoore fonde Thilo Bomboy Ndiaye wuro jibisi noon ko inspecteur mo gandanɗa hoorema woni koye impôt et domaine toon to Thiès ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe hande noon Bougane Gueye Dany rewi to hoore fonde Thilo Bomboy Ndiaye sikki ala caggal gulali ɗi e lokali ɗi e kuljinali e won diɗɗal gotal gummigal e nder wuro he sagano ɓe jaltata wuro ngo ngam tigi rigui wadde attaqué on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Bougane Gueye Dany ɗum noon ɗum kewi ko hoore fonde Thilo Bomboy Ndiaye cortes Bougane Gueye Dany Bougane Gueye noon so tawi haalama ene jogui sengo mum politique wiyete tiiɗe hoorema woni gam sa bopp ɗum noon ɗum kewi ko hoore fonde Thilo Bomboy Ndiaye bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam sikki ala ma on jokku hebde information ngaji e nder Titonde TV mbaɗon abonné mbaɗon like ɗaccon hen commentaire uji mon nde tawno dole lingu ko ndiyam dole fulɓe ko pulagu min dolam ko onon